Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alluwal mon nanɗon onon yaaroɓe balɗe jeetati ɓe. Alluwa mon nanɗon alluwal jeenayi watte ko dara ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina hawre nayi ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina kala hen darnde mbatta hen ko fatiha laawol gotol tabbat yada laabi tati qul huwallahu ahad gotol ko darɗe nayi mbaɗata ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina kala hen darnde fatiha laawol gotol tabbat yada ha suura tati qul huwallahu ahad gotol ni woni jofoyoɓe jeenayi ɓe hoɓe balɗe jeetati ene ganni howrude balɗe ñalawma jeenaɓijo o. Alluwa mon nanɗon ƴette kadi mofton darde nayi mbaɗa toon ɗiɗi calminon ɗiɗi calminon kala hen darnde fatiha gotol tabbat yada tati qul huwallahu ahad gotol taba yada noon warta hay goto ɓe hene mbiyata jama jangata jaman ko maayo nannaki famnaki sinno ɗum no wonno nden toonno baydaji kewɗi maayi kala jamma aɓe jangga tabayda ha weeta tawa ceerno maayi ceerno jangga ɗum jamma almuudo e jangga ɗum jamma an jangga ɗum jamma keeɓa moƴƴe wonde hen nde oto huul tabayda jamma ne moƴƴi ha maayi ne laaɓi woɓɓe noon ne kiitoro ɗum enen kam en kiitata ɗum enen kam kiita mbeɗa nani ke mbara gonɗi hen ɗi ko darɗe nayi mbimi on ɗiɗi calmina kala hen darnde fatiha laawol gotol tabbat yada tati qul huwallahu ahad gotol ko naafila wona farilla sa waɗi keeɓa moƴƴe wonde hen nde sa waɗan kadi gacca waɗoɓe mbaɗa nani andi tan gonɗa ko Allah aɗa ɗaɓɓa e weeli Allah ko woni moƴƴiriji ko keeɓa ɗum yo Allah wallu kadi yo Allah nuniyat hen ko musidɗo mon guiɗo saabi Allah ya yaali kono Sénégal alhamdulillah rabbil alamina on jarama wassalam.